Yeah, where foot from dental page. Tata nyirenda bande haisa kwa said. Tata nyirenda bande sawa zimbela madande. Wariya jinden hitande umara dem. Tijane ja Musa dem umara si dem imisukume from dunde kusem. Galonan tampi jala jala firti ko anani. Miskino ne yungi ni sabu gili fini nyamani. Miskino mumtu gondi manja gira ko mere. Sabu Allah udara damal kariyati da palantere. Di jawdi ni Allah hokuma waro durno wara falo. Matan batobe sabu hande ana wonti galo. Miskino ne togono ummeto de koy jambere jallo. So arti gase hande jango yabana falo. Miskino jodo munyanganda ko Allah fawma. Wara heppu wato hab danyal ma menda tawma. Aisa danyal tiderima hawaino rado. Wawantu dum tan go dalda jomirado te gale basna be yendira yata fo be nde yendire be majire be je wondire kono ate ko tewe nguru miskina holka hendina sona ye yeyde nguru ay nyamdo hibbara usidi yo bubi njuru dani yida hetti nede hay hole jarani arbandu miskine be kilin sa arani hande kala na sifari ay gisa sifteri etanyal mada hande ye jeti de fuduri miskina kala ko tampu da me dande alla hebiti ko ko ni daga mamende tebiti won sendele de tinde ma wari ye jitine ma miskina boyi munja munyi hawonti ni marafi kono beydi munyal ma ur hawayno lari mo dañi walla ni lorli ala ko nafi aduna ko yilli be ndari sa dañi wallu sa wasi ganda to faada kono bande aray made biya an hande faada taw galene yaaji ene laaba anda to haadi mi fami ngala mo ala nde ka jaggirte ka kaadi miskino ti ya fofne anga ene werti juude ko jogida ko ada amba ada wade cuudi ayida hay goto anda te buri duubi ayaltinta bol hay sunyuli wadi buubi dañoɓe seeɗa ena jawa ɗum miskina ne hamto finoɓe law ena dawa on saha galne tanto gala alda mettere so fini kadi ñanto miskina ne wura teppere ya a paɗe ñamto so dental joɗima miskina ne famdi konngol jabko allah ñaami mbasa hebbinde ɗoygol gala ɗanoro ha wendoro so finine andi ko tawar miskina wawa danade mijo janggoto dawar mi miskina ne yeeli huɓɓani fare mum gala nenon leli wawa imminde hoore mum miskina gala gata andana hoore mum inama adana fari wajede hoore mum cellal ala wona fam ñaw ala giɗo kala hen saɗa ma hakkuma wota yaw aɗa andi mande fafta kay ɗum ɓuuri ñaw wonɓe haɗi cellal ne donki yondaw dañiɗa heftinede hay hunde jarani aɗa wallu miskineɓe kili min so arani hande kalane sifori haygisa sifteri e tañal maɗa hande ye jetide fudduri miskine kala ko tampuɗa meɗande allah heɓiti kokoyni ɗaka maminde teɓɓiti won sernuleyde tindema o yejjitinema sabu jomiraɗo yejjitani yaade o dañiɗa heftinede hay hunde jarani aɗa wallu miskineɓe kilin so arani hande kalane sifori haygisa sifteri e tañal maɗa hande ye jetide fudduri miskine kala ko tampuɗa meɗande allah heɓiti kokoyni ɗaka maminde teɓɓiti won sernuleyde tindema o yejjitinema sabu jomiraɗo yejjitani yaade hoyra futa from dental page dem Mr. Kume Wakidum Aliou Coulibaly Paiza Boy Sangot Johnny Dunde Kusem